awo e nder leydi Senegal fecci ko pecce ɗiɗi. Awo adantewo e awo ngo gandanɗa ko mbaylandi. Awo adantewo ko awo ngo ganduɗa waɗatno ɗum ko mawɓe men gila hanki ha hande tawi eɓe jokki ɗum ɓe mbaɗat ɗum koye laaɗe cettaɗe lesaɗe. Ɗen laaɗe kañum jolnirte jalate kanje gawirte e geejuji ɗi e maaje ɗe. Kono ɗen laaɗe yehi ha waɗi jamanu ko awɗele nawirte, mataruji ngari lomti ɗum. Gon awo ko ɓuren hewde e leydi Senegal koye majjum wuuri. Ɗum ɗon noon wonɗo doole maɓɓe kattan maɓɓe haaɗi tan ko heddi ko laaɗe mawɗe ngari tambiti awo ngo walla natti e nder awo ngo, ina gawa ko ɓuri ɗum mawnude, ina gona lebbi e nder geej, ina gawa ko heewi, liɗɗi mawɗi, liɗɗi cattuɗi heɓde, liɗɗi ɗi mbeɓani heɓde. Ɗiɗon noon ɗen laaɗe e gon awo wiyete awo mbaylandi. Nde wonno soɓe gawi ɓe nawata ɗum koto mbaylani hon usine aji wahlita ɗum waɗa ɗum e potiji walla nawe caggal leydi yeeye. Ɗum noon ina ñaami ko heewi e doole awo leydi Senegal ha ko gandanɗa addini caɗele hewɗe e nder awo gadantewo ngo gandanɗa ko gon Senegal naaɓe ni koye munen guuri. Ene moƴƴi laamuji ɗi miijo no tembodiri awoji ɗi ha ko gandanɗa Senegal naaɓe ne jiiti hen koye munen taw alantade men caɗele.